أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓawon yettude o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata wiyeteeɗo Allah, duwano ɓurnaɗo tagi e fango sallallahu alaihi wasallam, kanko e ɓeynguure makko e sahabaɓe makko ɓen fow. Haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Mi toriki Allah yo Allah waɗan onon ɓe wonɓe ndaarde e ndaaroyeɓe kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah, jeyaɗo yimɓe aljanna. Yo Allah ittan mo kala ande haray ko jogi, kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo. Yo Allah ndikkin mo kala nawnare, si mo nawni. Yo Allah ndikkinan mo kala ɓe nawniraɓe. Kala ande ko jogi e ɓernde makko, yo Allah on ittu. Kala bakkatu ko jogi, janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, yo Allah yaafo mo bakkatu makko on. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiri nde fii Allah, o woni kadi sabu kadi haa kadi ko yewta e mayre nden kadi waawi laataade. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere nde 5 à 10 minutes, ko juuti o, ko juuti, inchallah. Haray ka yiɗon miɗo jooɗi ɗo kaka juulirde meɗen, Masjidu Ibadur Rahman, haray e nder Laeken, Bruxelles, capitale Union Européenne. Haray ko nde juulirde wonnoɗen e toranaade, ma wonɗen e toranaade, haray ko ɗe suumayeeje ɗo ɗiɗi woni ko woni ɗiɗi ila fuɗɗiɗen toraade ɗo. Haray no anndirɗon noon juulirde nden haray ko loyer, yoɓete ɗo ko fanɗi o, ko fanɗi, hara ko simplement loyer o 1200 euros, sans comptugol kala ko wiyete consommation e facture ji. Jooni noon haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko wallitorɗon ɗo kon fof, mi toriki Allah yo Allah waɗan on ka mandakkeeji moƴƴi moƴƴo. Addirɓe ka compte, adduɓe junngo e junngo, addirɓe Western Union, ma MoneyGram, ma ɗum Ria, kala ka on tigi addiri, mbuuɗu, ɗuuɗi, fanɗi, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray inchallahu, haray nokku on ko wonano e yeeyeede ko 350 000. E nder on 350 000, musidɗo meɗen ñawli en ton 50 000, no ko frais de notaire. C'est-à-dire woni 400 000. Jooni noon haray en jonnino o suumaye feƴƴunoɗo hara hina oɗo, en jonnino jooma suudu ndun 100 000 euros. Ɗin noon o hendi kadi hiɗe e juuɗe makko. Jooni noon en signi compromis on, wondema o yeeyay en. Ɓay ɗin noon o hendi kadi. Jooni noon fii signugol acte on, ɗum haray ko le 27 ndu lewru nde wonɗen ɗo, mois de septembre 2021. Haray be fii yo signe timma, haray ko be 100 000 watto e hoore ɗin ɗon kadi wona 200 000. Haray si ɗum ɗon signama hannde kadi, haray nokku on woni e inde meɗen enen julɓe ɓen, haray ko enen jeyi. Jooni noon, haray hiɗen luttiri on 100 000. Nenirawo meɗen gooto o ñawli en 5000 euros, haray musidɗo meɗen capaajo okki 1000 euros, haray woɓɓe goo kadi okki 500 euros, woɓɓe kadi okki 500 euros. Haray ni, haray hiɗen haton jini ɗo o innede le 27 mois de septembre ɗo 2021, haray ɗen haton jini ɗo ko fanɗi o, ko fanɗi, haray 93 000 euros, ko ɗum woni 93 000 euros, fii en signoy nden ñande enen e jooma suudu ndu. Si en signi noon nden ñande, haray hannde kadi en alaa yoɓugol loyer hannde kadi. Ko ɗum noon jooni men fonti juuɗe, men noddi huyi on faabo, waɗunooɓe, e ɓe waɗaari, e saatiiɓe waɗugol on fof mooɗon hiɗon torha. Haray ko hikkiiɗon ɗi waɗaari ɗo fof, ɗi ɗo fof haray hinaa ñamaale. Jooni noon hewtii tigi tigi on ka taƴataa tokkotaa ko ɗon. Haray hewtii tigi tigi on, hewtii, hewtii, hewtii. On toraama li wajhillah. Waawayɗo ñawlude yo ñawlu. Waawayɗo okkude yo okku. Waawayɗo luɓugol haray yo luɓu. Waawayɗo waɗde du'a haray yo waɗu du'a. Haray en fof meɗen en toraama. Haray nokku on o fuutaaki en. Ɗo e le 27 nduɗo. Si en waawi yoɓugol ɗin ɗon, haray annde tun 1200 euros ɗuytanike en haray e kala lewru. Jooni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe, banndiraaɓe, on fof mooɗon on hu'aama faabo, on tororaama li wajhillah, fii mo hootanton on, ñawlee si tawi hiɗon mari, ñawlayɗo fii hitaande, ñawloyɗo fii duuɓi ɗiɗi. Ko tawata ɓittaare nden hewtiri ni ko sabu nawnaare nden, tawata alaa ka toroyee fii no waawiree yoɓireede piiji goono ton. Jawle ko ari kon fof, oɗa hendike ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ɗi haray lewru be lewru ko be yoɓen haray loyer. Neene gootooɓe tedduɓe, annduɓe wuuri maayay, yiɗuɓe waɗangol Allah, on fof mooɗon on toraama. Jooni noon fii en waawu yaltugol e muraad nun, hara ko no waawi en newrande, si en yoɓii oo ɗoo 200 000, ɓay en jonnii 100 000 on, ɗin ɗon ɗi timmi, alhamdu. Anndi toon ko adduɗon ɗoo kon ka suumayeeje ɗon, ko ɗi woni ko yoɓaa loyer, luuɓaa facture ji kadi, o jonnaa ɗii ɗoo kadi. Jooni noon, si en waawii timmingol ɗoo 100 000, en watti hoore 100 000 mo jonnuɗen mo on, haray hannde kadi en yoɓataa loyer ko enen innori. Haray hannde kay ko luttidi en enen e makko ko 150 000, haray en ɓoorondiri e makko few. Ɗo woni haray centre culturel guinéen e sympathisant wonde kala julɗo kadi woni suudu Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe, en wuuri seeɗa en maaya e pooma. On toraama on fof moɗon li wajhillah wallitagol. Wonirɓe Amérique, wonirɓe Asie, wonirɓe Afrique, wonirɓe Europe. Kala ka ɓe waawi wonirgol e hoore aduna on. Kala yiwɗo nde yewtere ɗo himo torora li wajhillah. Si tawi o waɗino o toraama kadi yo wattu. Si o waɗaari o toraama yo waɗu. Si tawi ko mo mari ko o ñawla yo ñawlu. Si mo mari ko o okka yo okku. Si tawi mo mari ko o luɓa haray yo luɓu. Haray inchallahu direction o nga hiɓe yi'i feere. Mo bee no tora enen julɓe ɓen fuu, mo bee yo waɗani en 200 €. Mo bee si waɗi ɗo 200 €, en heɓi ɗo 500 personnes. Hara tigi tigi en waawi timmingol muraadu ndu hannde kadi, seeden e ngol toragol ñande be ñande. Kono annde tum yeeto musidɓe julɓe tedduɓe, ɓay tum pellet ñande be hiɗen ɗaɓɓoyde kaalisi, ñande be men yalta e ka télé hoy ɗo kadi fii toragol ɗon. Kono non ko Allah inni ko min woni e toronnaade on ko yiɗangol ɗon moƴƴere nden ko min yiɗani hoore amen kon. Ko nden Allah daali ka deftere makko, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum." Kala kon ko ardinan ɗon hoore moɗon, min khayrin, immorde e moƴƴere, tajiduhu inda Allah, on tawoyay ɗum ka Allah. Mi toriki Allah, yo Allah okku en feere e fiira e doole, waawen timmingol ɗum ɗo nde juulirde nde wontana en. Mi torori on fof musidɓe julɓe tedduɓe, baabiraaɓe tedduɓe e neeniraaɓe. Ngo welo welo ngo Allah addani en lagine. Mi toriki on weltiniren ni kadi Allah sabu etagol sooda ndu suudu ɗo ndu wonana en. Darnugol juulirde e capital Union Européen, ɗum ko jihaadi moolanaandi non. Nene gootooɓe, neeniraaɓe, mo bee mon toraama li wajhillah yo waɗu. Hay si tawi ko mbuuɗu gooto, si alaa ko waɗa, sen partage vidéo on, lerɗina marɓe ɓen fii no ɓe waawata waɗirde kadi addallu alal khayri ka fa'ilihi. Kala tindinɗo fii yo moƴƴere waɗe, haray no fota waɗi si kankadi o waɗi moƴƴere nden. Ado mi gayntaade yewtere nden, waɗunooɓe ɗo ila e suumaye 2019 ma 2018 haa 2020 haa 2021. Ko waɗɗon ɗo kon fof mi torike Allah, wata Allah yoɓir on sina naatal aljanna. Yo Allah okku on jannatul firdausil aala, sabu ko ko waɗan on ndu suudu Allah. Saatiiɓe waɗugol kadi, mi toriki Allah yo Allah okku on ko ɓuri moƴƴude e joddi hara ko jannatul firdausil aala. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah, yo Allah ittan mo annde makko keneere e suuɗiinde fop ya rabbal alamin. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo ɗi li wajhillah, goɗɗo yi'i nde ɗo wallitiroy ɗo fii mbuuɗu gooto, yo Allah maran mo ɗum ɗon ka bonata ton haa ñande surrooɓe arti. Kala faalaaɗo heɓde ko contact, hara o ƴettay o numéro ɗo, 0032 494, enen ga inen 494 13 64 57. Mi fillito mo. Si ko wonɓe yaasi ɓen, ɓe waɗay 0032 494 13 64 57. Si tawi ko wonɓe yaasi. Si tawi noon ko wonɓe nder Belgique, 0494 13 64 57. So noddi oɗo on hendaki mo, haray noddi e o numéro ɗo kadi. 0032 489 33 15 19. Oɗo ko numéro président juulir nden, inchallahu, Alhaji Ahmad Tidiane Diallo. Mi fillito numéro on, 0032 489 33 15 19. Joni enen wonɓe Belgique ɗo ɓen fuu, hino tora kala wonirɓe Anvers. Si tawi goɗɗo heɓi ko wallinoya, yo wallinoy ka mawɓe meɗen Alaji Ciwto Bari Anvers. Si tawi ko woniroyɓe Liège ton, kala mo yiidoy ton, si ko Alaji Kurawel, si tawi ko Alaji Ramadan, si tawi ko Oustaz Mouhammad Alpha, kala ɓe o yiide to waway hewtugol ka juulirde. Si tawi ko Bruxelles ɗo, so hewti Laken, rue du Champ de l'Église, numéro 53 1020 Laken, ko ɗon juulirde woni. So yaari Telen Baraba, si tawi ka koto Abdoulaye, si tawi ka Alaji Sadio Madina Lege, si tawi haray ka Alaji Sansi, ma si tawi ka Lami, ma si tawi ka Alaji Juma, ɓeɗo fuu kala mo yiɗi ɗo waway hewtugol. Si tawi ko moko baaɓe leydi ndi, sa yiɗi e directeur on, Alaji Mouhamadou Sali, ɓe waway hewtugol. Si tawi kadi ko Belgo to, sa yahi ka koto Badra, ma yaari ka Oustaz Muawiya, ma ɗon yaari ka koto Mamadou, gollidaynoɗo e Badra, kala ɓeɗo mo hewtinirɗa, inda ko fi juulirde nde Laken, ko inchallahu haray hewtay, on torama ballal musidɓe julɓe tedduɓe, waɗiro li wajhillah. Musidɓe tedduɓe, 200 € sa waɗi ɗum ɗo, en heɓi ɗo yimɓe 200, 300, hara en gayni seedugol e murad ɗum, inchallahu hara en jeeyi luttuɗin hande kadi wawen yoɓiroyde mo seeɗa seeɗa. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala. Onon ɓe wannooɓe fii nde juulirde, ko iwri Luxembourg, ko iwri Amérique, ko iwri Asie, ko iwri Afrique, ko iwri e nder Europe, haa iwri e nder Belgique ɗo, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Marɓe anndeeji ka kuupulji mum, yo Allah ittan ɓe. Ɓe ɓiɓɓe mum fof ɓoyli, yo Allah fewnu ɓe. Ɓe mara ɓiɓɓe, yo Allah on okkor ɓe. Marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe. Ɓe jogaaki ɓen ke, yo Allah on okkor ɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, ko Allah mari je aljanna, yo Allah okku en aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah jeyi yiite, giitel ɗin fof kanko tagi ɗi. Yo Allah taw hara ɓalli men en fof meɗen harminaama enen e mawɓe meɗen e naatugol yiite jahannama. Musidɓe julɓe tedduɓe, wa ma tuqaddimu li anfusikum, kala ko ardanɗon wonkiiji mooɗon, min khayrin, immorde e moƴƴere, tajiduhu inda Allah, on tawoyay ɗum haray ka Allah, on tawata ɗum Afrique, on tawoyta ɗum to, ko tawoyɗon tun haray ka joomi mooɗon, ñande tawata surrooɓe fop haray arti, ko ton woni ko tawoyton. Ɓe mawɓe mum faatiiɓe, yo Allah o yaafo ɓe, luttude ɓe mawɓe muɗum ɓen haray yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Woɓɓe addi ɗo ni ni ko on ɗon wolde ɗo, woɓɓe notike premier. Ɓe inni kamɓe ɓe waɗi ko ɓe. Masha Allah. Haray yo toriki Allah, woɓɓe ni ni noddi ɗo direct. Haray ɓe inni ɓe wallitike en, inchallahu, ɓe wowlaari montan on. Haray koko yoni molon. Haray vidéo ni ɓe haray ɓe ndaarude. Haray mi toriki Allah, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɓe wuuruɓe Europe, tentini Belgique kam ɓuri humpitaade ɗo. Hiɗen juulude ɗo e juulirdaaji buy, gooto e meɗen tawanooka fewndo ɗe Dida, en tawanooka fewndo ɗe Soda. Ɓe soodunooɓe ɗe ƴetti jawle muɗum, ƴetti tañji mum fof, dogi feyɗi juulirdaaɓe fof, hannde ɓe laatinoke fureeji. Kono kala ko juuluɗen ɗon, kala ko yittuɗen ɗon, ko jannguɗen ɗon, kala ko waajiɗen ɗon, ko sonnaaɓe jannaa ɗon, ko fayɓe jannaa ɗon, hunjinaa ɗon Qur'an, bayanaaji waɗa, kala moƴƴere waɗaande ɗon nde tawoyayɓe ka qaburuuji maɓɓe. Ko ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si neɗɗo on maayi, haray golle makko ɗen fof taderge sina piiji tati. No tawa e muɗum sadaqatun jaariya, sadaka iloowo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ardinan hoore ma ko adii a ardineede. Ta ƴettu mbuuɗi ma ɗi mara, a annda si a maayi, si tawi ɓe yimɓe ma, famille ma o, ɓe waɗanoyte moƴƴere. Waɗan hoore ma ko adii a ardineede. Ardinan hoore ma ko moƴƴi ko adii a ardineede. Ndi fewndo ɗo kontotaako famiiji maayayɓe, acca jawle famiiji ɗin piira, naɓindira justice ji ka laamuuji ton, funta jawle, hara ɓe yeggita fii ɗaɓɓunooɗo ndi jawdi on. Si tawi noon ko an ɗaɓɓunoo ndi acci, a waɗanaano hoore ma, a hajjaano, a darnaano juulirde, a waɗaano lekkol, a jesaano koloyru, a waɗaano jardin, a jannaano fayɓe, a soodaano qur'aanaaje, hay e huunde ko waɗnoɗaa, haray golleeji ɗin fof darike. Yo Allah dandu en ɗum ɗo, hara hasiboore jawdi ndin kadi fop haray ko enen woni ko fawi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, onon waɓɓe ɓen, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Saatiiɓe waɗde ɓen, yo Allah yoɓu on jannatul firdawsil a'la. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, fii yo goɗɗo goo yi'u nde, kañum kadi nafitora, wallito, mi toriki Allah, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray adresse juulirde nden, haray ko rue du Champ de l'Église, numéro 53, 1020, Bruxelles, ma ɗum Laeken. Juulirde nden no innde Masjidu Ibadur Rahman. Si tawi téléphone on mi fillitoo mo, 0032, ko code Belgique on non, 494 13 64 57. Ma ɗum 0032 489 33 15 19. Kala musiɓɓe julɓe tedduɓe, waɗanɓe hoore muɗum, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Kala mo mara kadi ko waɗa, himo tora du'a, yo Allah newnu gollal ngal laato. Haray musiɓɓe fof, ɓe mi jantii ɗo innde mum, ɓe mi jantaaki ɗo innde mum, on fof mooɗon on toraama wallitagol fii suudu Allah ndun. Wonaa fii ko yoɓiree factureji suudu an, wonaa fii ko liɓiree dépense, ko fii no suudu Allah ndun woni ko ndu darora. Mi toriki Allah yo Allah waɗu on wonayɓe sabu haa ndu suudu Allah waawa daraade e nder capitale Union Européenne, ɗum haray ko Bruxelles. Ko wonnoo ka ɓaawo caméra hun ɗo, ko musiɗɗo mooɗon, neene gooto mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles. Wa akhiran, ɓeyden du'awuji ɗin, musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii ka meɗen. Ko wonɗen toraade kon jaabike, no jaabaade, jaaboto kadi. En torino Allah, wi'ɗen yo Allah okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah taw hara ko kamɓe arini. En torino Allah, yo Allah changean en no yaawiri, no newori, change no yaawiri, no newori. En torino Allah, wi'ɗen yo Allah changean en no yaawiri, no newori, hara ko aldaa wo hibbugol ƴiiƴan. Ko ɗum ɗo woni ko Allah waɗani en ɗo. Ndaare leyɗe kawtal ɓe meɗen ɗon fuu, ko njelo wara, ko duuɓi jelu hino wardeede, si lamɓe hende, woɓɓe lamɓe ɓen ware, ma ɗum ɓe doga, tigi tigi on enen alhamdulillahi, ko bimbi hun gootun ni tun, wano Allah yewtirno Fir'auna e bimbi hun gootun, ko ni kadi Allah yewtiri haray ɓe yimɓe tooñooɓe ɗo e hoore ɓiɓɓe Lagine. Ɓiɓɓe Lagine, son du'ike fewndo Allah on jaabinay. Mi toriki Allah, yo Allah okkor en on lanɗo, mo faalaɗen, nunɗuɗo, feewuɗo, huloowo Allah, yiɗɗo leydi ndi, yiɗi ɓiɓɓe Lagine ɓen. Feppindinayɗo ɓiɓɓe Lagine ɓen fop, même pied d'égalité, hara a wuuray nder leydi Lagine, a fuɗɗoto Kalum, yaha hayotora Yoomu, hara si a bonna a hula. Yo Allah hollu en nden ñalaande ɗon kadi, ya rabbal alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray meɗen habbi balle mooɗon ɗen fii ko tawoyton kon janngo, yo Allah okku en battane moƴƴo. Si tawi en yiitidi, ko ɗum ɗo woni faandunde meɗen nden. Si tawi kadi hara balɗe ɗen ko ko lanni, mi torike Allah yo Allah fottindino en en fof meɗen ka aljanna makko wondude e yaafeede. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi.